poti acce ɗi itte ndaren suɓanoɓe ɓe mbaɗa ɓe keynina pour ɓe en balla wona kamen ɓuuren hakkil kono noon kala fedde nde jiiɗa ko ma dañon wallitatɓe on ɓe jaada he président Abdou ala ɗo ko hawa wonanno ɗum ɗo hawane mo dañi ɓe o liggodanno joni min mino yawi sengo hawa en neɗɗo fof yo haal miijo mum he ko woni ko he mum hawa en mino yawi liggey mumen o mino mbo yawi no bete saabu hawa gila Abdou waɗa président hawa waɗi wona vice kala ko watte ko enen hawa jaadata kono gila Abdou ari wiya na are to Abdou ha hande hawa meeɗa leɓ o leɓani Seydou leɓani Mouhamed leɓani joni Mouhamed woni secrétaire min secrétariat ji Mouhamed ɗi doyatani kam yo itte ɗon goɗɗo waɗe ɗon Seydou place mo totta o kalis yimɓe o Seydou yo itte ɗon goɗɗo watte ɗon hande noon mino yiɗi cuɓo ɗon yimɓe ɗo min ko ɗum addi kam mitin o si wonano ɗum min mi atta mitin mino yiɗi hande yimɓe ɓe weccete ɓe fof ɓe becce ɗon kam ketti wecceteɓe ɓe yoɓe becce ɓeɓe cuɓeten ɓe cuɓen ɓe ta ko ɗo ɓe goni ñande o cohluɗen kalasi men tawe mo mbawi yaha ɓe misaluji ɗiɗi mi heeɓiɗi nde yaate sifo Abdou tottino en no jaaruɗen sifo in addo e caɗele hakkude men Seydou en minen jaaha sankare tombong nde min ngala kalis ñanma ɓe was taw kalis o mo banque mo foti waɗe widro kono wiya ena raɓɓiɗi wiya yo en dar bawaɗɗo en ñamlu min kooli Ibrahima te mo en wawi Ibrahima ñamli min haalis 10,000 min jaahi wiya si min garti kalis o waɗe widro tottite kalis mum min jaahi min garti woni lebbi 4 Ibrahima mbo hori heɓ kalis mum kala ɗo mbiɗa Seydou ni o wima hawa ala ɗo Mouhamed ala ɗo mi kooli Mouhamed o wi kambo kerewan gonɗo kerewan mo ɗo hori arawan o funtina kalis neɗɗo o sali kono ñande o tottata Seydou o gorgui kalis o ko kam tan waɗa widro balance o totti gorgui nden ko cali woni ɗo te nde fedde wona goto jiiɗe Abdou gonɗo o président si hunde alama ko wiyata ndaare no mbaɗirɗon fof mino hen sukki joni o ko taki kamen heddiɓe ɓe sukaɓe ɓe hen less Abdou mo kala wiya ko weeli ɗum watta walla ko weeli ɗum o yaata ɗum naɓata en nden noon en daarat yimɓe ɓe gandanɗa ɓe jaɓaɗen liggano liggoɗen e mumen ɓe jogano en ko cohluɗen ko jogane ɓe jogano en in jiya fedde nde wawaya hande sayi ɗen mbasi haalis hewɓe ɓe jiɗawat haalis e fedde sayi ɓe cuusa wat ko ni no jareten ɗos cowo mbo heewi en régla haydara ko régli hen nden noon degle nin hande min ko ɗum cohlu min degle e Abdou mino ɗum yetta o mawnin kinaki o hollitaki gila nde fedde danda kala ɗo wiya ni Abdou ko wiyata ndaare kala no mbaɗirɗon min ina kam doyi mino hen yaadi o heenina min minen dañi he amen ɓe gandanɗa bawi fos innugol weeɓani kono mami suɓoɓen mi innaɓe woni PR o Amadou o Ibrahima Moustapha he gorgui he imamuji ɗi ɓe tinni e fedde kala ɗo wiya jahen ɓe daari ɓe etoɓe kala koɓe kalta ko yo o universal mi feerayiɗo fedde waɗaɓe jahani keɓal ɗum ko Allah jogin kono noon si wiyama jahen ɗa wakkirloɗa yaha ɗa yiye eyyi he o eyyi nden noon mbakkirloɗen min de ko ɗum cohlumi hande so tawi on ɓeccata yimɓeɓe min hande simi mi wonta armité eyyi ko ɗum mbimi son ɓeccataɓe min mi wonta armité te mi wiyat président o acca président yaji mum nden noon becco ko yewtete ko yewtete yerogulo woni bamba yerogulo woni bamba ɗen dañi mawɓe ɗandi sa hersi yitere rek a huttata hoore sa hersi yitere a huttata hoore nden noon yo en ɓeccu yimɓeɓe hande wecceteɓe ɓe bug goɗɗo ɗaɓɓe ɓen mbaɗe ɗon ɓe jogano en ko famde ko dañɗen ko sen keeɓi dalasi ɓeyditen ɗo eyyi min ɗum cohlu eyyi kersa ala hen on jarama jeef Abdou minoma duwano minoma yedde minoma jaara ko metti kankore woni ko cohlumi ko ara ɗo hande woni arane ko hande tanno yimɓe temelle ɗiɗo yimɓe temelle tato ɓe ɗo kawriti kono gannawɓe garani gacce ngalama an a jarama an a waɗi dawar ma ko minen goni waɗani dawar an eyyi ɗa yetteɗe jarne mino yafno foof no immorɓe ɓe jara soma yo Sénégal Badibou e ñoomi onon fof mi yetti
GRTS onon fof min on salmina min on yetta min on jarna gam Africa onon ne minen on jetta minen on jarna Kadijatu Diallo anne a bokki he fedde heɗa samni heɗa jarne e président men tabital pulago Sidou Deme mi wino ko koto am mi wino ɗum so arani ngol ɗo min basotira because mino yiɗi haala mum ko fuɗɗi ko ɗum ko en ɗumanen jippagol pour rek o suusna en mbawen leɓ kono noon so leɓani hande kotiragal ngal e miñiragal ngal ko ɗo ngal fota eyyi on jaara wadde waride أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين di gërëm fedde fulɓe nde fedde nde gandanɗa machallah yimɓe ɓe mbe yimɓe garani kono mimi yimɓe ɓe ngari kala ko jiiɗa siɗa ƴeeŋa to étage ko step yarata one by one worɓe gona to lees ɓe dara si a yettoyto walla a yettoytako fedde ko noon wayi ɗum yahata ina heewi e fedde kono noon si Allah jaɓi nde fedde keyniɗo fedde nde yahadde ko ɗum woni Abdou Sow wona hande min gandodiri Abdou Sow ko ma Allah yoɓa ɗum moƴƴere Abdou Sow nde wiye Abdou Sow walla Abdou Sow no nane no haale Abdou Sow suudu mum ko suudu leydi ko ɗo wonno taw haydara ala ɗo woni jooɗi Abdou Sow poltiri wonno so immima poltiri o naata e galle ɓe gandanɗa ɓe ngala haydara hokka ɓe gertoɗe poltiri Diagne Abdou nda wona gonga nden Abdou ko waɗi ko ɗum o heeɓi hande Abdou ɓiɓɓe ɓe fof ɓe mbarkini ko waɗi debbo mumo o liggima de min hay goto halanta kam galle ɗe kono noon min capital fulagu ɗum capital mo garuɗen ɗo o président o honotiti Alaji Sidi Dieng mino ɗum nana min komi journaliste miɗo Gam Africa TV online TV si a yeehi Facebook YouTube a yiyat Gam Africa TV ko ɓuuri heew e fedde amen ko Quran gammoji e goɗɗi hay ɗum ɗo fof miɗen ɗum jaltina nden naka o groupe ko hande ɓe nattini kamen Abdou Sow meeɗi kam ɗum haalan taw arani ko piyaro waɗi kam registre hande groupe he joni noon groupe o gannon on keeɓi journaliste on keeɓi TV kala ko jiɗɗon nan inchallah aduna ko min nomite Samba Ba mimi eyyi Samba Keba miɗo jibina Yalal Ba saare ɓe mbita Kusak ko ɗum woni original Kusak oya Ousmane baba mum e dam jiibi yumba e baba ɓiɗɗo kawa nden hande dental ngal ɗo no funtini ko heewi ko ɗum woni dental itta leñol gandidira hande musidɓe hewɓe nanodira gannodirani nden ɗum hande miɗo en welti miɗo weltani GRTS miɗo weltani media ji gonɗi ɗiɗo fof golle mumen peewi mi salmini on mi yetti on ko min musidɗo mon Samba Ba Gam Africa TV online Facebook YouTube on jarama hoɗo baba jinnaɗo foɗɗo noon a innat inde mum nde ko inde mum nde tan Amadou inde babam nde inne way hoɗo baba hoɗo teddungal mum ngal kam hoɗo ngal yo Allah yokku balɗe e kattane e hormata Nabil Moustapha e immorɓe ɓe ñaabina immorɓe ɓe Sénégal fof mi yetti on mi jaari on mi andi on kollimin wondeno koyen gotum sabu to jarani on accude haajuji mum immoɗon toon ko yata e pasuji jowon pas jippoɗon jolon jippoɗon ha jettoɗon on jokki enɗam yo Allah yokku balɗe e hormata Nabil Moustapha ko heddi ko ɗo woni noon ko wakkilare to dental leñol ko wakkilare naɓata ɗum ta laari dental leñol hande hay guuɗi sappo en jogaki woni suka woni mawɗo fof dental leñol ndu lewru ɗo goto fof e men en casodirat rewɓe ɓe temedde joyi worɓe ɓe ujunere dalasi mbinden fof kawrindinen tegen haaliso e dow lawol tawa probléme ala hen cuɓen ɗon ɓe gandanɗa hoorema ko ɓen jogoto kaaliso
toppitanen dental ngal hande Allah dadu to goɗɗo sumramaro ngala ko mallita to goɗɗo mayiɗo ala ko wallira ko hokon den tudden den hunduko rek walla joroɗen ñaamen biccitoen ɗon poti ɗon ɓuur hande na fonno tawa dental leñol rek goto fof mbo yakorine million ngaji ina e keese koɗo ay transfert ngala ta ñamlima ɗo probléme to waɗi ɗo mi ñamlo haalis o yoɓetake ko onko haali ko ɗo min tigi yaani haalis o nde haalis ko junggam rewi kono yeehi lebbi nayi o yoɓaka ɗum ɗon wona ko foti won ta a soɓi secrétaire a soɓi kasiya a suɓi advisor a suɓi président a suɓi vice président probléme ɗo wi cuk ko ɓen foti daro kono ɓe daratako ɗum ɗon yo ɗum fot hande ko ɓe mbiyata ko kuttowo hoore hersata guite ko woni ko ɗo woni laaren no daroriɗen gonen gotum e dow sago men en fof sabu ko sago men kala ko mbaɗɗa ko hoorema mbaɗanɗa o abduso ko waɗata ko e leñole alhamdulillah rabbil alamina ko Allah woni joɓo o yo Allah yob Allah rewi wawi mbo yob Allah yombo sabu wona Sénégal wona Badibou wona Sandial ɗo min jara fof ujunaje nogas dalasi o funtini ɗum ɗo bolol fof noon eyyi to Abdou ala ɗo noon janggo hono yimɓe mbatta haade men tawɗen keeɓi ballowo mballen koye men eyyi en keeɓi ballowo yon ballu hoore koye men woto en jakor ballal trek kumen keecele men ɗe kuntinen kalis goto fof tega yon haalis to tegama o wona wiyata hunde janggo min de ko ɗum jinmi ko ɗum jiimi exécutif o jahden mbo joni joni ko gonga ko ɓe cuɓi ɓe ngari ɓe mbi ɓe ɗaɓɓita leñol ɓe ɗaɓɓiti leñol en tawtiɓe en nanganiɓe ha leñol ngol darima kono on jiinoɓe yarta ni wona noon foti ya darninen ɗo exécutif joni to en darni exécutif joni mbawen keɓ bolol ngol cukkuɗen sukaɓe ɓe cukka e dow men ta min ta yimɓe tampa ko sukaɓe ɓe de sukaɓe ɓe takinoɓe dow gamen ɗo yahamiɗa gonga ɓiɗɗam natani hen taw ko won ko taki on ɓe natani par ce que ko wayni ɓe jiiɗa hen naat janggo ɗum adduya probléme ɓe fof ɓe kalani kam plendi ko woni toon yimɓe to min ceeñat exécutif amen o to o ceeñama joni ceeci jaafoɗon noon haala welani miɗo on salmina on fof kala ɗo immori miɗo tori allahu jomirawo yo joomum hoɗe dow jaam tawa jaam attaga jaam tawta jaam e hormatu nabil Moustapha assalamu aleykum wa rahmatullah mi salmini fof ay goto mi accani salmini jiddo président aɗo bawi président fof ne o salmina ko min yero buya sa sangel tanira o bano teddi salminta fof kono ha fane ɗen en gaccutira hakkillaji no fewi saabu neɗɗo hande la ko dañiti wona bandu neɗɗo ko bandu ɓe dañi ɓe gandanama hoore ma ɓe etone yo Allah walluɓe no ɓe jaari hen ɓe gandanama hoore ma ɓe mballitane yo Allah hokkuɓe koɓe mbaddata ko yo Allah hokkuɓe ɓeyda yesso ya barke salatu fata ɗum fof minami salmina goto mi accani en ɓeyda hokkotir hakkillaji neɗɗo ta tawi ɗum e place ne a wi ya jippin ɗum en potati yewtino gandi ma ɗo jippiti ɗum ta kam no looɓani o usto saabu to lowi to hebbitima caggal a taɗa solli ɓeydu a ustortama ɗum eɗen poti anno jarɗen mayin tawini onani ko ganduma en adda mani poɗotiral e nder men woni neɗɗo goto hatta ha fane noon ɗen ɓeyda nannotir hande o de ardi ɗiɗo joni o wi ayi o ko musidɗo o ko musidɗo ma fof ɗum o arta kon talade o ko musidɗo ma wala foɗanimo arta woppi ɗum to a toppiti goɗɗum waɗi interest meeting wona waɗani woɓɓe ne moƴƴani eyyi minen noon ko ganduma hoore ma ko garmi ko gay ko pour mawɓe ɓe etima mawɓe ɓe eti jak hawɓe jokki enen sukaɓe noon hande ɗen usti tepperen ha yina heewi ko gandanma hoore ma sengo musidɗo amen ga te wona min yo Ablaye meta en yo cuuɗi amen idi ɓe kewani argot so saɓak Ablaye en wiyataɓe gaay ɓuuri ko kaw idi ɓen fof fuwaɗa ɓen ɓe foti ar ɓe gande ɓe kedani caggal saabu hande kala ɗo gandanma hoore ma ɗo taariɗa arti ɗo julde nde ari ɗo yetti o wi ko basigi bano teddi fof koye ɓeydi ha fana ɓeydo rek goɗɗo ne ko noon boy saji ɗum nayi toon woni puntat ɓe gara Mouhamed Sow ne kamen ne ɓe etima saabu hande ɗum goɗɗo mo wawno waɗɗo goɗɗo mo wawno ko amtanno goɗɗo amtanani hatta fa neɗɗo guesa mum darro e wiyeɗa a jarama kono hatta fani goɗɗo fof kala ko gandama hoore ma addu hunde a yiya andatani a wawatani ɗe wawi tottiride ta tampinani addani en coow anani
ndaren no jaaruɗen tani balɗani ɓerɗe kala ko waɗira ɓerde ti ɓoyri adda ko gandanma hoorema tawi wonirani noon ten mbiyamen kaldat o haalat huula walla o kalami wawata won nden o ta hayni ma anda doyade ma wiide manne a doyada gippo tawidan ɓeyden addata goɗɗi tawi wonirani noon tawi cowani sabu ko haddi kone ina adda cow ɗen usto wonani wanno ti aranno hewanno abbiso no yimɓe jiɗi ar ko tawi koye hori waw ar koko naggano ɗum fomma min koye liggey neɗɗo golmi mi fommino mbimɓe kala mba pari no foti ar no mbimini bosam ko nareɓe o haalani kam ko musidɗa wi kam minimina ya musidɗe kamɓe ɓe mbaɗani mbatten ni kono hande ne mbimi wi kam hande a liggoto ha o time mbawa sopto ngara on time Allah waɗi mbami coptimi garmi hatta pande mina jarna mawɓe foof immorɓe ha ngol dalaba en ni ɓen fof minaɓe sa saabu min toon min gowani toon min ko da yoɓare gandunumi on ne ko andini kam ko ɗemgal am o wi kam heftini kam o andi min kon ɓiɗɗo bando teddi basigi kala mi wandi komin jiidi wona jaari o ren gandunomi hatta pande boysaji ɗe fof tinno yaya on hande guila min jiitu kam joni hande ɗum fof ko yettire Allah mi ɓeydi pamotide saabu ɗo tawi hande anda ko minen mum fof jiidi non no sukaɓe ɓe pundu ɓe probléme o fof ko minen boysaji ɗe jaɓata ar ɓe jaɓata ar a wawata neɗɗo ɗo wawamo jibin mbiya ɓurat ɗum o forcé ngara gacca haajuma ngara e dental ngal ɓe jaraɓe ɓe puntuɓe ngara dental ngal ɓe puntuɓe ngara e dentale kono ɓe garani de boysaji ko ay gotade ko kilin kilin mi salmini on fof mi salmina yo ay goto mi accani min beltima e ñalade fof na hawri wonno an ko manki koto enen in heddi kono kam wallumo waɗimo ha mbo regli no mbawnoɗen ardu fof o wallay ko laa ko mbawɗen e ko parani ko o parani en o paranatno en o ala ɗo o woni ɗon e mbo en parana sabu sa yi dental ngal wawi ya yeeso caggal Allah ko kam woni foundation o sabu mbawɓe no am mi jolat ɗo moto mi yaha meeting ta hay dalasi mi funtinani nde mi yahat meeting sigol kam pasani kam jaale gartal mi yaha mi arta mbaɗɗoen ko ɓuuri mitinaji ɗiɗi tati pasanma namma artirma ñamminma garta on sahingal dental yeeso o wonani hen caggal nde minen fof minen gandi mitinaji mbaɗa ɗiɗi ɗo ko keɓata hen minen hay mbaɗono am hay ten dalasi mbiyeteɗo o teg mi tegatamo cakkano mo gandanɗa o luwan moto o wenma ñamde jaaha garta hen andi on si woni e dental o wonani hen caggal so mbawɗo jogo hono ngal dental ko yata e duuɓi ɗiɗi ha tati si yeehi ha kamne hande mbo are mbo tottire kamne ne yimɓeɓe jiiya kamne ɗo heeri e dental he hande ko fonno kala gonnoɗo e fedde he si tawi fedde nde takma ko ya nafta fedde nde yeeso takma hen won ammutano tardu par exemple ko gonga noon gantuji ne waɗa kono ko naɓata en ko yeeso gonɗo yeeso ma en toujours si en perguit ɗum sabu keynina neɗɗo ha para perguita ɗum in welani laambo yiɗi in laambo yiɗi keynineɗa ha para perguiteɗa ɗum laambo yiɗi in nde enen fof ɗen gandi wona mbo añi dental ngal wona mbo ittidiri yimɓe mbo andi o hanki e mbo andi o hande o fotiri nde ko ɗum taki en ɗaɓɓi ɗum taki ɗen ɗaɓɓita musidal ngal pour mbawen won gotum si welino ɗum han o wiya kaari mi anda ɗum mi anda o e o han sa heeɓi probléme ma e mbo o andodirno gila mo hecciyanke o hanki fofo fondidiri nden noon sin yaari noon sin jeeyi haɗen jaaha enen fof en gonat gotum gonen enniya goto mbasen yurnotir mbasen wat patiji ɗon wasata kono si yeehi ha hedditima national interest woni interest enen fof leñol ngol ɗum ko national interest woten ndar hakkude kaari e kaari ndaren ɗo ko leñol ngol ta jahanten mi yahanani onda Amadou Huli mi yahanani onda o mi yahana ko onda ƴiƴamam ɗam jahananmi e nder ƴiƴam noon in wasata wan jaaduɓe eɓe jaadani kono hatta si wiyama hantin ko général meeting ko général leñol ngol mbaɗanten ɗon enen fof denten gonen gotum kawriten mbasen en heɓ jurnotiral ngal ne mbasen ngal hebbin ngal wasatade kono si ngal heewi mbo kala mbo ɗaɓɓana oya point en ɓooyat feejde en mbawta yaha ɗo jiɗɗen ɗo nde ganden nde ngal dental ko pour gandodiren nafotiren ɓooyɓe ɓe ganduɗa en gandanoɓe ɓe gandotira saabu hande o ni no haaldiri o jiyaɗo jaratoma ko haali ko ɗo ina yurmini nde ko e famille o immode nde honiɓe mum kewɓe ɓe keewi ɓe gandanɗa hoorema still
ɓe ganda musidɓe mumen ndega ken musidɓe maɓɓe nde waɗi noon jawɗen en waɗ ha en yatti ina wawi ɓende ne jiitata en nden noon ko enen en mbaɗat en teeyat sen teeyi ko wiyete ko si wiyama si mitin noddirama waɗi ɓe gandanɗa ko garɓe laar woɓɓe ko garɓe yurno woɓɓe ko garɓe ñaam garɓe ñaam noon si ñaami ha ɓe kaari ɓe kootat walla ɓe jii ɓe ñamata ɓe kootat kono garanɓe ɓe mitino ɓe gandanɗa ko maɓɓe ko ƴiyal ngal addi ɓe ɓen ko ɗon ɓe gonata ha faw joni ko ɗo ceɗotirten koye men ganden hoɓe gari interest e hoɓe garani interest e hoɓe ɓe gandanɗa hoore ma ko leñol ngol jiran ɗo gandete min andi ɗo weli ɗo en mbawa andu jiɗɗo e mbo yiɗa hay neɗɗo tan nde gandata hoore ma neɗɗo momo yiɗi jaa ha tolnoɗa e dulare kono ɗo dañɗa ɗo jawdi walla ɗo gonɗa ɗo e place porɗo mbo kala yiɗanno kono ɗo yaha ha tolnoɗa e dulare dental ngal noon ɗo ngal tolni ɗo hande ɗo gandeten jiɗɗo ngal e gañɗo ngal saabu ngal tolni ɗo gandanɗa ɓe mbawama okku ɓe mbawama waɗa so ɗo ɓe mbawama waɗa tinno hande kala mbiɗo an horandu Moussa rek 100,000 arano wonɗo ganda famille men o mbo heewi en udditino on ɗo groupe aji ɗiɗi kono han ko sa ari ko mbiyeteɗa hoko gaddorɗa walla an mitin jawtuɗo a waɗano naggam ko hono ɗin façon keɓata hono ɗin façon noon siɗi goni e groupe on tuma a andata hombo yiɗma e hombo yiɗama nden noon ko woni hen enen ɓe gandanɗa ɓe ɗen pasori pour en jaa yeeso enen men kumkece men ɗe haysi wawi han gonen ɗiɗo walla tato ko waɗi hen important woni nen dañ fayda ganden ko taki en immo andi neɗɗo si dañi fayda dañɗa e fayda ko takma ko immo a andate nde ganden ne seconde ne ɗum ne laaɓana en ngal dental ala jiiɗo ngal wona Abdou Sow wona Mouhamed Sow wona Universal wona Saydou wona Bakar Sam hay goto jiyangal kala mbo waɗani ko feewi a dañi right wiyede ko mbaɗɗa ko in fewani kala mbo wawani nab wona galle baba hay goto ɗo ko enen fof poti hen kala mbo waɗani ko feewi a yakkanta keddiɓe ɓe an sa andi a wano ya a wawatani ya a accat mbawɓe ya mbawa ya min ko ɗum jimi hen kono wona wonde ne foundation o ko foundation am walla place o ko place am min wonta ɗo in jagui ko min in boni ko min walla ko mbimi ko ɗum waɗata in moƴƴi in moƴƴani ko min ɗum naɓata hen yeeso ɗum ko ma dartinoɗen famille o mbo yaaji comme no wiyete ko kalana e men guilama e gande haali man position mbo ƴettuɗa foof sa wawama sa accima waɗi mbawɗomo nden noon ko woni hen enen foof dañen inniya goto ganden ɗo en garanani ɗo pour ɗaɓɓugol jawdi ko garɗen ɗo ko pour ballotiral sen foof ngaɓanima nen mbaɗane in yaata mimi arana nomi waɗane en foof mo kala men arana no totte nde laawol men addi pour tottira poɗɗa nden in yaat ne en foof par ne ken murɓe tottirna ndaren nden to tottirten to en metta en mem mo kala men daro andane min de mi fotani waɗane komi poɗɗo waɗan mi fotani wallu komi poɗɗo wallir so en jiya kalis men o arat kono min hande simi nani trans mi wiya on trans foof nomi weeɗem walla mbaɗanin no tegeji rewɓe ɗe mawɓe rewɓe mawn ganduɓe ɓe tek tigi si fokkitama maɓɓe gonta fos teggitoɓe taw ɓe gandi batintoɓe tektintaki so onon ɗi enen o groupe men wona ɗum enen ko tegɗen no gandirɗen famille men walla mo jiiɗen mbo lori walla mo jiiɗen mbo woni ɗo gandanɗa hoore ma ko critical condition ballen ɗum kono wona wonde ne rek mi comme no susu hande o heeɓino walla kaari waɗanonoma naggam minne komi poɗɗo waɗane naggam ɗum sen daari en jaata saabu en mbatta ɗo ɗe kaari de mi nani wiya waɗanonoma naggam min de mi heeɓino ko wayni min haydaran waɗanaka joni andi haala sew ka naati to nder so ɗum takki noon affaire ngaɓanogol enen fof no waɗane tegenin tona enen fof paren pour balliren eyyi nden noon jaafoɗon e haala he si tawi mi haali ko gandanɗa hoore ma yarani jaafoɗo noon fof moƴƴi on jarama haala ka moƴƴi ko kalɗa ko rek kamo wi ko mbaɗan jeyni kono min ko mbaɗanan min eyyi noon yo Allah wallu en no yaari bandiraɓe mi salmini dendiraɓe mi salmini gorgilaɓe foof ala mo gaccumi ɗo mi salmini ba Abdou mi salmini ba amen ba am Yero en ba am Ali en mi salmini ba am Sidi Deme mi salmini ba am Mamadou en mi salmini sukaɓe foof ala mo gaccumi hen ko min Yaya Diallo
salminta on ɗo fof min noon ko gardumi ko sengo amen minen sukaɓeɓe no min dirino ni taɗi hewno dole ta mawɓe ɓe belti on waktu sabuna minen ngal dental nde fuɗɗi somin kawritoyino galle basaɗo ta ɗum ɗi weeli wi ɓe sukaɓe ji ndenti ɗo ɓay ta goto fo ɗiɗamini toon no o wiri ni tan ñamgol enen fulɓe hande kum taki ha dental meɗen yahata e law seeɗa tan fuɗɗete tan ɗum si ñamama tan heddinoɓe mbiya he min de mi ƴon ñama goto mi wonta ƴon ñehingol andin ɗum yakko jon sukaɓe ndaare ɗo minen wonɓe ɓe ɗo minen tan nayo min tan e yero e alaji abla ɗum minen tato ɗum ko dental e jeeje minen ɗo puɗɗino dental minen sukaɓe min mbi min ɓeyda doole pour mawɓe ɓe min mbaɗirano dental pour no dental ngal no min jakku dental mawgal ngal de minen ne ko min ƴettuno dental amen ngal pour min gona less moɗon min gona fondement moɗon min ƴeesa on yaha dow kono minen tigui koyen amen min korima ya minen dental amen ngal gurnal ngal ɓaawo ngal horima ya si goto leeɓi ɗon hande heɓat ɗo lebbi ɗiɗi ta leɓaka andi neɗɗo sa ardinama wat hakkude maɗa e Allah o kala ɗo gonɗa sa waɗi hakkude maɗa e Allah o tan billah walla a tampata ɗo pogaɗa to eɗo gonɗa ɗo taɗi serti minen ko ardinoko ko foganoko yara dow ko ɗum yakki min noon ko mbimi minen sukaɓe no min bakkilo min muña min gara min mbaɗa on support ko minen mbawi on puus onon goni lumiére amen minen mbawi on puus jehen sabuna hande ɗo ko onon tan mawɓe minen simin garano ɗo ko onon tan gari ɗo si on kaali ɗo minen ko minan ɗum tan e mobile ji amen e goto fof jokka haaju muɗum o aduna noon ka dogata han gooɗa tawa ano yana moɓeɗa ana a majjiti sabuna hande ɗum ko kalden ko ɗo mawɓe ardinoɓe ɗo ko awi en ko ɗo hoto ɓe ɗo handi mawɓe wonɓe ɓeɗo ne ko ha seeɗa tan ɓimɓe nana kaari wiyanoma ɗo he nda ko hanki minen gonduna kono o yeehi joni minen sukaɓe no min gar min bakkilo min muña min gara min deggina on hunde noon ko wiite ko siɗi fokiti ala ko wiitake min ganduno enen fulɓe sa yi tampuɗen ko min ganduno tan enen pera was andu ko ganduɗen tan kala ko jiiɗen enen gandi dendal meɗen ngal le foɗɗa hey enen gandi ngal yaata ay ngal gandal ngal tan tampini en te enen kewi ko cikitoɗen an ba amadou okke ɗo o mayik kono mbo yurne mayik makko waktu fo waktu ndako mayi o mbo fewi ndako mbo woñi te neɗɗo Allah tagi en o wi o timminani en hay goto timmani ɗum noon no mbiɗen ni enen jiiɗi change exécutif o hay sen cenjanne wata en lobnu wata en mbatno en mette no mba seeɗa seeɗa tan ɗum ko sa yi hande enen ɗo kawriti min tigui wonde haali ɗo ko hagguitamde ɗe gadda gonɗe mi tinani ha ɓerdamde hecciɗi enen tan jiiɗo mi waktu fo mi wiya ɗum ɗo a yiyat ano ɗo jolde neɗɗo ko wono jaɓɓunte ta ko onon jiiɗi kono jewtani so en jewtan hay ɗum ko majjodirɗen ɗo enen fof cikkodirɗo billa sen jewtan en ganda ko kewi kono en ɗo gondi goto fof mo deƴƴi hoore muɗum min mina fogiro ko pogmi ko mina yabbi anan fogi o pogɗa anan yabbi onon jiitodirte hay dara ko jagata ɗon ɗo tan gonten en ɗo kumpodiri ha ma en gonta yitodir ɗum ko ɗaɓiten ko ɗo ko ma tan enen bakkiloɗen muñen kala mo naɓo hunde noon ko ma muña kala ɗan ɗo muñal ala jagata hay e galle yoma galle o ko ma muñade so muñani tan famille o fof yahat ɗum noon ko fuɗɗano wiya en poogi en mbiɗo kalis noon jangga yakkat no salmina onon fof gilam dow ha to less gilam e bawma dow ha to less babirawo ha to less no salmina abdou munomo salmina no yetta no wawi wi alhamdulillahi rabbil alamin meeɗa lebhe kafusi wona hande kono sa e lebmi noon hande abdou fof mi yettoma tawa ha min lebma wima jarama jofi jarawa lakka ko mbawɗa ko hande hewɓe ɗon ta kamen ɓurma dole kono ɓe mbawa inwat ɗum fof ko yidde jokkidirgal musidal nde jokkidirta musidal Allah jokkiru noon balɓe ma yokka kala ɓiɗɗo julɗo gonɗo ɗo ya Allah subhanahu wa taala Allah woni gaynako Allah aynu en rena en no renino nelaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam kemi weltima no beten wona seeɗa ko ɗaɓɓite ko fof koye ɗum cogliɗen joni alaji ara walla en beru ko Allah hokki ɗum ko hen o haalana hen en ha paamen sabu ko musidal ɗaɓɓitten ngal musidal noon ina wayno sa yi lekki ki dañi cate ki lekki no on bugu woni ɗo no walla en ko faami ko hen o haalana en nden noon kala en musidɗo ɗo wawi won yo fundu ara jooɗo hetto
kono ko leɓete ko kam leɓama fandare nede andama ko yakkito ko hebbino ko yakku ko hebbino ko jahnu ko wanno koye na yaara caggal ko takata na yaha yeeso fof duƴƴama ɗo nden ko heddi ko ɗo ko yo en ndar ko hono ko hombo ko hoɗo ko hono so jehene ɗum haalisaji tefeteɗo ɗi homo jogotoon hoko tagi eɗen tega haalis so en tegi haalis en naftortako eɗen mbiye yaagol janso pawaɗo en koroto hay 1500 ujunere temedde joni tottuɗen pawaɗo men sa totti pawaɗo ma ujunere temedde jo a wallu ɗum a walani ɗum hoko tagi ngal dental sosama duuɓi tati hikka ala ko nañɗen. The first question is hoko tagi executive o oɗon jooɗo oɗon ñamlotira haalis mo dental ngal fof renti on haalani ñamande nde to batu mawɗo to onon tan ñamlotiron haalis o oɗon dental ngal na jogani Ibrahima gulu ujunnaje 10 si on kalani kam o haalis kawrindinteɗo ɗo ko hombo jogotombo homo woni trésora dental leñol gotol mi yoɓana toon ɗe ujunnaje 10 to Ibrahima hay siko ujunnaje temedere wonno mi yoɓatno ɗe kono fanna ma mi anda haalis tegeteɗo hoɗo yahata hay mbuɗo mi yoɓata Ibrahima albarka. Trésor o woni Saydou Diallo kanko woni trésor kanko woni Ibrahima ujunnaje 10 ɗe joɓama ko min tigi waɗi ɗe yetti Ibrahima beɗe ñamla yetti time ɓe joɓaka because Mohamed Sow kanko wonno Kap Kasia Mohamed Sow Seydou Diallo e Hawa Diallo kamɓe gonno kasiyaji Hawa taw o wi nene makko sellani Allah waɗi nene o sankima nde nene o sanki nden min mbi Ibrahima yo ñamlo min haalis Mohamed na waɗa post créwan assez paramilitary andi on ko desaɗo Seydou keddiɗo o wi o sellani o wi ko poɗɗo yaha Dakar waɗa yo opérate min mbiyen Ibrahima yo ñamlu min ujunnaje 10 Ibrahima ne ñamli min de pour yeggol haalis o wonno probléme o parce que min mbawa heɓ Mohamed min mbawa heɓ Hawa min mbawa heɓ Saydou ko ɗum taki o haalis o waɗi diile kono after mi yoɓi haalis o si tawi wayi noon si enen mbiɗen ko dental gotal ko en wallotiranɓe haalis o ñamlama Ibrahima o ƴetti haalis o ñawliri waɗi jaaɗi ŋaaɗi o horima heɓto haalis no nokki am mbiyon kam miɗen ñamli Ibrahima ujunnaje 10 walla ujunnaje 20 min ko rima ɗum yo mi yo on mi yoɓat ɗum hande walla mi yoɓat ɗum joni that's good to go ɗon waɗi mistake amen ɗon min mbaɗi ɗum mistake Mr. President a jarama mi salminima minoma yetta ɓen woni Mamadou Diallo ɓen woni Mamadou Diallo ɓiɗɗo Yerogulo mo Banocci ko woni mamo président ko lamdiɗa ko ɗo na dañi solo on tuma kawral na he fedde hay siko yimɓe tato siɓe kawri exécutif siɓe peeji hunde rek koko yaata taw luutodiral arani kono gila o kaalis ñamla noon o addo e caɗele ɗe kaalis o ñamlama yoggol ngol wonoye probléme ko o gorgui wiyata ko ɗo kaalis o ne ñamla hawrete Hawa Damumbo fawa wona noon kaalis o ñamlama ko heeɓi hitande taw tombon fawaka ko yaata opération kaalis o woni yoɓaka nde min lamdotiri yimɓe ɓe fof jooɓi ha heddi Hawa de kam o yoɓani haalis mum joni noon Mohamed ɗo waɗin ɗo plug woni taw Hawa Damumbo fawa mbo fotiya opération ɗum taki o ñamli haalis o minum sa haaldiri noon a addat jeddi parce que haalis o wona Hawa tan ñamlimo nde mo ñamlete mino ɗon gorgui mbo ɗon o universal mbo ɗon yo Hawa yo Seydou yo Mohamed joni so wi ko pawgal dawan on ngal on ñamlani haalis o ɗande o waabi ɗum te kaalis o ko poɗɗo yoɓe because goto jiyamo yimɓe fof ko tegi si goɗɗo ñamlima hen bomo foti yoɓ ɗum yawti tombon sanki wiya yo yahe toon kaalis o mo foti waɗe widro Hawa Damum sankima kambo dankungu Seydou woni ɗo o wawa funtin kaalis e haala mum min mbi joni yo min dar bawat ɗo min ñamdu min kooli Ibrahima addi 10,000 o
o soodi fuel 6,000 4,000 o seedu heɓɓi mbo heyni min o yahi nde min jahi min tawi ɗum toon o wi 2,000 o soodi ndako biskite hoko o tottiri o heddi 2,000 nde min kawre mum o totti min on 2,000 minen no on min jottoroyto ha wayen min gari kono gila min gari kalis o alano mi sukkiranimo ha min loɓotiren because mi kooli ɗum ñande wonde oye wona pawgal mum ngal kolermi ɗum ko kalis o taki kolmi ɗum deƴƴum gandumi noon mino ɗum foti koler kalis o saabu ko minen peeji pour yo Ibrahima ñamlu min kalis mum o momo foti heɓtu o kolete o wiya mi yaafima walla o heɓɓo kalis mum o kono gila mbimi noon Ibrahima o wi kam wota waɗu woori accuɓe ha anytime mo ɓe joɓi haalis ko o heɓi kalis mum ko heɓani hay jonte ɗiɗi enen calmina musidal dental pular wongal ɗo e dow jokkeren ɗam e dow jiidigal e dow horma on calminama woni debbo woni gorko woni suka woni mawɗo dendagal ko renti ɗo on fof on calmina onon jarne onon duwane e min kam komin gari ɗo komin jii ɗo ko weltare tan ma fondement mbaɗa ɗo o fondement no wawi tan enen bo gandi kono en ganda ɗo barke ɗe tolni enen ganda ɗo horma o tolni enen ganda ɗo jikke o tolni nda enen ɗum ko mbaɗɗen ɗo hande ɗum woni dewe Allah nda hande ko jiiduɓe kawruɓe ɓe gannodira ɓe enɗodira ɓe kormotira ɓe ndenta ɓe gona hunde wotere ɓe mbi kala ndentu ɓe daña gueɗal nden noon sen denti rek mba gueɗal funtu siyama fulɓe gona wawa won hunde wotere nde fedde leñol gotol yeddat ɓe mbiyat fulɓe ne wawi won hunde wotere onon gandi ɗe sengeje sa yiɗe kawriti ha suudu woni ɗo no birkaji ɗe ndentu siɗe ndentire gueɗal funtat nden enen gandi sen dentire mba gueɗal won enen gandi ne kala ɓe ndentani mbawa waɗ haydara ko mbiyeten pinal yonti neɗɗo ala ko dañi ko wona bandum neɗɗo ko ala ko dañi ko wona bandum sa yenni banda a yenni hoore ma sa usti banda usti hoore ma sa ɓeydi banda a ɓeydi hoore ma siyama neɗɗo ko waɗi fof wona hoore mum miya ɗum ala won neɗɗo fof ko waɗi fof hoore mum miya ɓe ala neɗɗo fof ko waɗi fof kamɓe bandu men kala ko neɗɗo waɗi kamɓe bandu men ndax banda hande simmanama o waɗi ko moƴƴi ko waɗi to an a farno so sa nani tan farnoto nde men ganden ɗo mineni waji kon sokor ko to waɗi ko wi o yi sukaɓe en mawdal mawɓe ala ko mawɗo kallanta suka bolol mawɓe kallanta suka bolol sukaɓe ndewa en ɗum ko sukaɓe sa yiɓe mbaɗa ɗo wonko nimsuɗen wonko mirtuɗen ko gandatan ma en yawti enenin dabo ko woni hoko mawɓe golaɓe ko jokkodiroɓe taw dine hewani de kono taw yurmene dañi en ɗamnari taw mawɓe ɓe ballotira ɓe ñurmotira e dow sutura ɓe jokkodira andat o ko kawma o ko yumpa taw nedinir dañi hono mbaɗeten enen ne ka ha dañen ɗum ha jawten jokken mbaɗen ɗum gandotiragal waɗa ndax neɗɗo aɗa yiɗa mba anda kono a yewnita mba anda sa nani mi yewniti kaari a andu ɗum sa nani mi yurmama kaari a andu ɗum sa anda ɗum a waɗo yurme hay son jiiɗi yumma e baba tawi woni anda ɗum a yurmetake ɗum ndenen ganden ko gandal saabi yurmede ɗo ko enɗam e jokkere enɗam e jiidigal ɗum noddiraɗo yimɓe noon siɓe kawriti ɓe gandan no ɓe jiidiri yimɓe siɓe jiidi ɓe ballotirat neɗɗo wallat bandirawo ma yo en ballodir sa jiide neɗɗo wallu ɗum anduɓe ɓe noon toujours weɓe enen fulɓe ganduɓe ɓe sen ɓangtat pulagol en ɓangtat leñol ngol ko mbiyeten janggen sen jangi mbawen ɓangtu sen jangine janguɓe ɓene yoɓe gon fulɓe kono a janggat ha ɗiggina kortoɗa won pullo gona leñol gongol hay sa haaldema pulaɗa nottako ko leñol gongol nottata an foti ɓangtu leñol ngol an foti wallu leñol ngol an foti garano leñol jangga ha ɗiggina woni l'islam o woni angale o sa lamnoma e pular mbiya mi nanani ɗum walla mi anda ɗum onon janguɓe etoɗen ballon leñol ngol ɓangto etoɗen ballen leñol ngol jang saabu onon gandi kala ko janggani wonan ko donkuɗa faam nden noon ko kawɗen ko ɗo en mbiɗo nde fedde eɗen mbiya kalis de kono fedde wona kalis ayno wayno mbiya oto sa wi oto ko oto kono ponuje ɗe gona oto kono ponuje sengani oto o dogata ɗum mbiyeten kalis o ko pour hono mbawɗen wallodir kono ho yurmede nde e en doccira kay hoolare nde e aynuɓe konngol ma horma wona hakkude ma neɗɗo ɗum ɓuuri moƴƴu gaynen ɗum kono so en daari kalis o tan en darani musidɗa ngal jakkotirat saabu jawdi kala ɗo naati ren woda ɗo naati ɗon ko mbiɗa ko weccen ko gonga o kalɗo mine nani ko haali komi nani ko gonga ceɓɗo haali neɗɗo so waɗi gonga jaɓana ɗum ay sa nani na wiye siɗa fala bureau sa fali ta fal jettaɓe ba walla jettaɓe jawo ɓe ndeggojira sa waɗi re oya jingananoya kono sa ƴeftuɗo ba ƴeftuɗa to diallo ƴeftuɗa to ka ƴeftuɗa to jawo sa waɗi ɓe sélectionné rek gonga funtat
kono noon sa ɓaɗi yimɓe wonno ɓaɗo juri no ɓete rek yimɓe darat so waɗi ko ala walanta ɗumen ayo ɗum walla ko ɗum adda tawi on dara no palɗo biro mboɗo lawol ene fof ko moƴƴi cohluɗen kala garɗo ɗo aɗa haala ko moƴƴi cohluɗa cohluɓe moƴƴi ɗon fof ɓe cohli ko moƴƴi ɓen kam fotani wayde ko oya wi cohlu oya suusa e suudu he oya suusa e suudu he oya mo sohli ɗo waali ɓurdu fotaɓe hebdu ene fof ko moƴƴi cohluɗen nden noon etuɗen ndaare no ɓuri ni moƴƴu e muuji ɓuri ni moƴƴi e juɓɓen ɗi mbaɗen ɗin ɓaɗa min meeɗo yimmode ha Sénégal mino itte jaam tako bañiragal addiral he yidde pulagu ne taki in kala mo miñol pulagu woni pulla min simi nenano ya fulɓe mbawon hunde wotere ta nakam muusi nakam metti fulɓe ko julɓe kala laamotoɗo ndaroya pullo kala ndiɗo galle ndaroya pullo kala ɗeɓito debbo ndaroya pullo ko woni koye pullo ne kayno mawni nden noon ponken koye men ponkol leñol ponken bañiragal ngal gurmotiren en ɗocciren ballodiren ndaren no juɓɓirɗen ɗum no faari yeeso Abdou mo dari kala ko waɗi o yimmi wallat mi wallat mi sa koyi komi yoɓatan mi d'accord ani ɗon de saabu sa yoɓani o yoɓanan goɗɗo sa yoɓanani goɗɗo an woni fedde nde hono mbiyata kono no marata sa yoɓani o goɗɗo seeɗa yoɓanan ɗum ayini ɗon sa heyni accit hakkille ko nawnude debbo sa jani a suuyi oya ndenaɗo nde jani suuyi oya jani sabaɓe lamɗi oɗo mi sohlanta e goto tolloɓe tawi noon seddi nde sohlanta e goto tolloɓe so yoɓani goto goɗɗo siñami on yoɓana abdude yoɓani no kaɗo yoɓanani ɗum tigui dow lawol tan mo ga itti goto wattidi ɓen yoɓe joɓ illaren togui simo walla fedde nde ñammiɓe ɓe joɓa ko renta koko feccotirte ko renta koko ɓagdete ay goto ala droit jawɗi dental nangade anani waɗata feccodirade dental ngal kala ko yakki an yakki nden noon mina salmina fof mina jarna fof mina yetta fof mina duwa noon ettuɗen ko kalten ko ɗo en wona ɓerɗe mine ta wona konngol ɓolo tan ko waɗi hen sa yiya joom ko pullo kam cuusal ko pullo wawde hokkir ko pullo fof ko pullo ni woni nden noon hanti koye diyen assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu hande si a haaliɗo ɗawno o mawɗo jooɗiɗo takka men ɗo ɗumande kalɗa rek ma woda ko jangga hen nden noon albarka ma ay wonden bisimilla joni jeyen he ko kalannomi ko rek woni he lekki kino arde e cateɗe no jaari ustaz imam walla en hen billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha nabiyil karim sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kaseera musidal dental leñol gotol minen on salmina minen on juuro e muno on wiya assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu muno jara fofen ko ari tawtirede ɗo e ngal ɗo dental muno salmina président dental ngal woni ka Abdou Sow e président dental leñol gotol minen ɗum salmina minen ɗum juuro minen salmina kadi président tabital fulagu kamne o ari o tawtama he men ɗo he jonde heɗo e meeting dental leñol gotol executive meeting mumen inchallah kamne muno ɗum salmina muno ɗum juuro e muno salmina kadi koto usuli e kamne kam woni président jokkere famille ngalu kam woni président mumen kamne o immori gilam Sénégal o ari o tawama e jondede meeting executive o kamne muno ɗum salmina muno ɗum juuro muno salmina dendagal ɗo on jom wawi immo na waɗi immiɓe Sénégal ɓe ngari ina waɗi immiɓe ñamina ɓe ari woɓɓe immi badibna ari woɓɓe inni ñomina ari eko woni ko kombo gaay goto fof ɗo immori ɗo muno salmina fof hen muno juuro fof muno ñaago rek yo Allah waɗan en jaam nafta ƴeesal leñol ngol to dow inchallah ko hawrini en ɗo ko jokkere enɗam sabu enen fof ko en gotum ko en musidɓe nden noon si tawi en jiidi jokkere enɗam koko moƴƴi joni nden jokkere enɗam koye nden wonɗen pour anden hono jiidirɗen hono famille o sakitori mbawen fahmodir
sabu ɗa wawi ar he saare ta musidɗo ma mbo ɗon a anda way si tawi a ari a fahmi rek e a yi'at neɗɗo wawi yaaɗo musidɗo ma ganda min nde ɗo musidɗam na toon inchallah woodi waxtanuji hewɗi mbaɗɗi ko wayi noon inchallah ɗo noon family takkosal ko dental leñol takkosal oɗo takkosal ko mama men jowaɓo he catégorie am o ɗo en mbiyetirat ɓe koto he miñam ko mama men jowaɓo ko on woni takkosal babira e men ɓe ko mama mu'en nayaɓo on woni takko salla on takko salla noon ɓe wi ko immi ko Guédé Fuuta ko toon immi ko addi ɗum ga ko ñawdagol e wi mbo wanno taccu he kosngal ngal ñawda toon sellani woodi jula immotonoɗo gay mbo toon yaha mbo ara nde o yii ɗum o wiɓe ɗum ko o wondi ko woodi wonɗo to amen mbo in ñawda ɓe mbi ɗum bisimilla o woni ko ɓe gardi he mum he bandum gorko ɓe ngari ko yuuna ko ɗon on ñawdannoɗo wondo ko on ñawdi ɗum ha o selli kotirawo o mbo yaha mbo ara nde o selli yuna yero kan nde o selli e bandum gorko nde ari joni pour yo nattu ɗum ñawnannoɗo o wi kam mbo ɗum sohli yo okke ɗum o resa ɗum o wi ɗum minin ko ñawdugol min adduno ɗum ɗo o wi ɗum eeyi komi o ñawdi a selli komi yiɗo ɗum nattu bandum debbo o wi kam gilam o woni toon mbomri ha o sooyi ɓe ɗum jiya ɓe jaɓani ɗum ɗaɓɓu ne lanjur mbo wondi o ñawu mbo wondi o nden noon kam so yii ɗo jiɗɗo ɗum ina ɗum jarani o wona ga o rese ga gannaw kam nde o wonduno he ɗum toon ɓen ɓe ɗum jiya ɓe ƴeɓtani ɗum ko ɗum addi o resa gay kono enen yo en andude ko mama men debbo immi toon kono mama men gorko ko ɗo gambiyanajo ko pour in wawa laab on takkosal e ɓiɓɓe ɗiɗo woni komin sifana ko o dañno woni biteɗo sira e biteɗo jalake ɓe ɗiɗo woni komin sifana ɓe o dañi joni noon on sira ko gay he meɗen jalake ko on jibini biteɗo gori jalake on gori jalake histiri mum e mbinde Maba Jaku immi mbo ara ɗaɓɓu nokku ɗo o woni ndo ari ko kam o tawi he lagde he mbo wondi he wuro mum mo ɗon ndo ari o wi ɗum ko batu o ɗaɓɓitta onon fulɓe oɗon andi batu o gori jalake holli ɗum batu mum o finci ɗon saare o woni ɗon mbo waɗa jihadi musidal ngal yaadi he mum wadda jihadi ha Allah waɗi ɗo o wara ko kamene Buur Siin hawri ko ɗon kam e ko ɓen itti ɗum aduna hare mum he Buur Siin mawɓe men ɓen kondidi he se henmati he mum jaada ɗon koye histiri hoorema en kono ha hande en artat gago on gori jalake noon on jibini ngajjari witeɗo ngajjari on ngajjari noon jibini witeɗo ceerno he Ifra he Mbay he Yabna on ceerno noon on jibini witeɗo Ngatam ɓen goni saare sehet ɓe saare sehet naaɓe eyyi ɓen saare sehet eyyi ina hedde ketseɗ e yo ko toon Mamadou mbo toon kam woni toon joni Ibrahima he Demba he Suley iteɗo Faat ɓen ɓe toon saare sehet wende ko he famille takkosal ɓe jiya famille o noon na yaajina toon wicciti hay ce e goɗɗe he on sira noon on takkosal ɓiɗɗo mawɗo witeɗo o sira on ko cippo sira o jibinno he biteɗo taalibe sira cippo sira e taalibe sira on taalibe sira ko jibini ɓuri harande he Kumba harande on ɓuri harande noon on jibini
sa ɓuri en ngansu ɓuri jallo ɓuri paate ɓuri ɓen ko ɓen woni sikka famille mumen eyyi on jallo ɓuri woni dawan babam eyyi Kumba Harande noon ko on jibini e Samba Diawo Saare Alaji Yero kam wondo joom Saare Alaji Yero Samba Diawo e mbule mam mbulo Diawo on bo resano meme famille mum boton ɓen ɗon fof ko he famille takko salɓe jiya o ɓuri Harande noon mboji on Alaji Paate ɓiɗɗo mum ambo ɗo welingaraɗo mbo wiye Rokke o ari ɗo he subaka he on ko gorgilawo he amen eyyi ko bandirawo kociraɓe Ibrahima en ƴetti ɗum onne mbo e famille ko gorgilawo amen ko dayirawo woɓɓe ko suka noon kono noon ko gorgilawo on ɗon ko taliɓe Sira arnano Cippo Sira onne mbo ɓesnuno on Cippo Sira ɓe mbi mbo dañno witeɗo Nduñam on wonno ɓiɗɗo mum mawɗo kono on koye sagatayagal ɓe mbi o maayi taw ladde nde suma jangol ngol huri ɗum o heddi hen witeɗo Samba Cippo on ɗon ko konu wari ɗum ɓi konuli ko hen o heddi on tuma ko jamanu konuli wonɗo ɓe yanno ɓe hippo yimɓe kono kam noon ko heɗin konuli o heddi mo dañɗo biteɗo Yero on Yero ɓe mbino o funtuno o yehi o artani mo dañɗo biteɗo Demba Cippo on Demba Cippo noon on neɓɓesgu mum na ɗon on Demba Cippo ko on jibini Jomba Mala on Jomba Mala Saare Ngata wondo on jibini Basamba Dawda jibini Mamadou eyyi Mamadou Kumba on boton Saare Ngata o jibini biteɗo Caaba Hawa on Caaba Hawa rewi he mum Caaba Hawa noon ko biteɗo Bam Modou Diallo o sankima mbo liggotono post office Modou Diallo eyyi post office o liggotono woni o ɓooyi toon o wonino Kuntawor o wonino kadi Janjambure kam wondo toon mbo dañi miirawo mbo wiye Kumba Galo on mbo resa Cilla on neɓɓes mum na toon ko ɓen ɗiɗo o wurda o dañino noon kadi biteɗo Mamadou Hawa noon on ne mbo ɓesni on jibini Ba Jombo o jibini gorgol Teddi gorgol Ami on ɓesngure mum na Saare Mademba e gorgol Sira ɓesngure mum na Saare Ceerno o dañi gorgol Kajjata on mbo Medina Serigne Mas o dañi biteɗo kadi Ba Alaji Kumba on ɓesngu mum na Saare Mamma he Jombo enede Samba ɓoyɗo on Kombo ɗo wonɗo Mandiaye kono ɓesngu mum na ɗon o dañi Baba Ceerno e Baba Paate e gorgol Mama Hawa noon ɓesngure mum na ɗo welingaraɗo en ko ɓesngure Mamadou Hawa o dañi kadi biteɗo Kajjata Hawa eyyi on Kajjata Hawa noon ko on jibini Baba Nata e Baba Bouba e Baba Mamadou kadi eyyi Baba Nata woni baban koto Fatou en koto May koto Amadou Huli en e miñiraɓe mumen yo inchallah o dañi wiyeteɗo Yero eyyi Yero Hawa on rewi he Kajjata Hawa on Yero Hawa noon ko babam rek o dañno o sanki eyyi babam tan o dañno o sanki nde wiya second wol wo o waɗanoma record pour yagol second wol wo kono in hawti pawle naatima ɗum miñirawo mum wi gannaw ko e koto mum windanoma o yahani kam o yaha ɗum taki mam Yero Guloyi o yana second wol wo yo inchallah ko ni in woniri Cippo Sira on ɓeɗo ko ɓesngure Demba Cippo on Cippo Sira o dañino witeɗo Adu on Adu ɓe mbiyanno Adu Bele kono ko Adu Cippo ɓe mbiyan ɗum Adu Bele kono wona Bele woni damum de ko Cippo eyyi ko Adu Cippo o wiyete waɓe ɗum mbiya Adu Bele joni on Adu Cippo noon on ne ɓesngure mum na toon
sabu kam resano sengo Sénégal on neɓɓe so ngurem na toon yaaji no ori wonɓe ɗo ha ñamina ɓen foɓɓe toon o dañino biteɗo Samba Adu, Demba Adu, Jibe Adu, Teddi Adu, Jobdi Adu, Sadio Adu. Ɓeɗo woni ɓesgure Adu. On Samba Adu noon on jibinno Jombo ba Jombo Ndiaye gorgol Teddi Ndiaye. Mam Demba Adu, Demba Ndiaye, Demba Adu on jibinno Wuuri. On Wuuri on jibini o aussi kame kotira e mum woni gorgol Wuuri o dañi biteɗo Bijji biyeteɗo Jaari on jibini Ibrahima en e Tafa en o dañi biteɗo Hulimata on Hulimata noon on jibini Jaari on Jaari jibini oya Mamadou Jaari on mboɗo o dañi biteɗo Yero woni ba Yero Ndiaye on mbo toon e Ñooro inchallah joni ko rewi hen woni Jibe Adu wona to Jibe cippoto taw muno he Adu suwa hibbitoɗo Jibe cippoto Jibe Adu on ne o dañino witeɗo Julli Jibe e Juma Jibe e Samba Jibe e Giɗo Jibe e Demba Jibe e Cippo Jibe e Juma Jibe ɓen neɓɓe figure mum fof noon toon Sénégal rewɗo o hen woni Teddi Teddi Adu on Teddi Adu noon ko on jibini Bohum Teddi on Bohum Teddi noon jibini Saydou on Saydou jibini oya julde jooɗiɗo ɗa o dañi biteɗo Penda on Penda woni on mbo oyani resno dawan Mouhamed Penda Julli o dañi biteɗo Jaari on fof birkama o woni o dañi kadi Jobdi Adu Jobdi Adu noon o dañino biteɗo Walom o dañi biteɗo Samba on Samba Jobdi noon on jibini on Hawa wonɗo ɗum waɗen vice président Samba Jobdi tigi ñilan tigi o dañi kadi biteɗo Jibe Jobdi on Jibe Jobdi jibini Alaji Yero o dañi biteɗo oye Ali tigi exactly tigi barakallah o dañi biteɗo Egge on Egge noon on neɓɓe ngure mum na toon Bokar en Sadio Egge en e Ramata Egge en on sankinoma ko ɓoyan o dañi biteɗo Ɓuri Jobdi on Ɓuri Jobdi noon jibini Jaaye Ɓuri Alaji Jaaye Ɓuri onne mboɗo he jotaye inchallah ko fawi hen on Jobdi Adu Sadio Adu on Sadio Adu noon o heɓino Gidom Sadio on Gidom Sadio noon jibini Adam Gido on bonini ɗo kam ne mbo he jotaye ɗo e ɗumanni o dañi biteɗo Renam e Bijji he Yoro he Paate he Julli he Adam he Jobdi he Paate ko ɓen on Yero noon on Yero Sadio on jibini o Dieynaba onne mboɗo inchallah ko ɓeɗo woni famille Adu Cippo joni noon muɗa yaha to Jibe Cippo Jibe Cippo noon kam jibini Kumba Jibe e Jaari Jibe e Penda Jibe ɓeɗo noon ko birkama Kumba Jibe on ko ɓisgure mum na birkama Jaari Jibe on ɓisgure mum na sare Bijji Penda Jibe on ne ɓisgure mum na birkama toon on Kumba Jibe on jibini Bafawura Bafawura on jibini président men e ka Abdou Sow o jibini biteɗo Jobdi on Jobdi noon onede Bafawura ɓiɓɓe mum naɗo witeɗo Fatou e ka Abdou e Ousmane e Baboucar e Kadi e Oumar e Mamadou e Adji e Aissatou e Ousmane e Ali ɓeɗo ko ɓiɓɓe Bafawura arana Jobdi ɓiɓɓe Ba Jobdi ɓe ɓenne ɓe ɗon witeɗo Aliou witeɗo Koto Sira e Ansata
e Mamadou o ɗo universal o enne mboɗo koto sirane mboɗo yo inchallah ansatane mboɗo e mi arate mo sona e sonane naɗo e yo he biteɗo dadde fof on woni ɗawtuɗo e yo e jaari he Oumar he Fatou he Ibrahima sala ɓeɗo ko ɓiɓɓe mba jobdi o dañi biteɗo giɗo eyyi on giɗo noon yimɓe dañi biteɗo Fatou he Amadou he Saydou koto Saydou yo inchallah Fat Diallo on mo abuko eyyi tigi inchallah yo Mam Kumbaji ɓe o dañino biteɗo Guya e yo on woni gorgilawo mumen o dañi biteɗo Yasine e Ousmane Ibrahima Nene yo Nene galle yo e Pa Ablaye e Fatou e Mamadou e Kumba yiɓe gorgol Buya tigi inchallah Ousmane resno denɗirawo am o sankima resno baɗam o sankima Ibrahima on mo wiskonte mari kame debbo ko soldat o wonno ko général o wonno tigi noon yo fawiɗo hen ko Jaari Jibe on Jaari Jibe ne ɓesgure mum na ɗon Ba Mamoudou Diari e on jibini biteɗo Hawa e Sadio e Satan e Mari yo o heɓi no biteɗo Mari Diari e kaw Mari Diari on jibini Ba Mamadou Ba e koto Mamadou Ba muna ɗum wiya ba Mamadou Ba no ɓiɗɗo mboɗo eyyi Mari yo inchallah hoɗo ɗum ok on ko ɓiɗɗo e koto Mamadou o dañno biteɗo Mam Diari Jibo o dañno biteɗo Demba e biteɗo Yero eyyi Alaji Yero nam non joni ɗum gasa ko heddi ko hewani ronin aw yo joni ɓen ɗo ko ɓe woni ɗo présent ɓeɗa ɓe waɗani ɗo présent kono mi arat he bano cippo ganna ɓesgure bano cippo na ɗo e Penda Jibe classmate mum o eyyi ɓe gandotiri hande to kamɓe gonno classmate eyyi jokkodiral ngal ɗon yo enɗam jokke jokkodiren enɗam ɓe gandotirano ɓe gandotiri eyyi jokken toon ɓeɓe binduɗa already ɓe binduɗa ɓe ha paari alaji ɓena heeɗiɓe tigi yo daren Penda Jibe on mari on jibini Ali e Ablaye e Demba e Kumba joni on Ablaye mi fof ko on jibini Sira e Kumba hal homo mbiɗa jibini homo Penda Jibe eyyi Ali Penda Ablaye Penda e Demba e Kumba Mama Kumba gorkoɗam Mama Kumba eyyi yes yo on Ablaye no jibini Sira e Kumba e Amo e Ali ɗum fof ko on Ali woni ɗo wona fota fof eyyi Ali jooɗi ok inchallah yo tigi a jeejene mboɗo tigi noon yo barakallah joni bano cippo on bano cippo o jibino witeɗo Jombo on Jombo o dañino witeɗo Fatou fof ko on jinimi Sira o resa ɗo sare ma Demba eyyi kono aɗa andi ko tagi ɗo tolniɗa ɗo hikka eyyi sa inni ɓe a innani ɓeya tan ko probléme kono te tayinna yaaha eyyi teɗen dañi ko heewi ko poɗɗen yew ok Ali oya Ousmane Damum ko gorgilawom aussi ko kosin brodama haw kam o Ali ko ga
Penda Jibe ayo o Ali kam ko ba Ablaye woni bawum on Ablaye ko Penda Jibe Jibe Cippo Penda ko kamɓe tato ɓiɓɓe rewɓe tato eyi Penda jibini bama Ablaye en bam Ali eyi Kumba jibini babam babam jobbe bam giɗo e gorgolam gorgolam jaari jibini bam Alaji Yero Jaari e sare eyi tigi eyi kamen tato eyi on an Ali ko Ablaye ba Ablaye Ali eyi ko laaɓi an komi brodama yo joni ko Penda Jibe Cippo on Cippo noon aussi noon ko gorgol wuuri o mam Demba Ndiaye Demba adu Cippo on fof koto Cippoto kawruɗo aussi aɗa deƴƴi a immoto ngal dental ko dental ma eyi inchallah dañi doole tahe laamu heeɗa dañi doole ko aussi didi toon ngal dental ngal lamdi ballal ngal lamdi haalis ngal lamdi resources ambo allotiren ngal ƴeew omo mahnel daneyel en mbawata hawde min haaliji on ko e Jaari Jibe eyyi kam ko toto gorgol Kumba Jaari on jibini Bijji e Fatou e Ansata e Sirif oɗo e Adam e Mari e Oumar e Olo eyyi joni an ɓe aussi en ko on broda eyyi minen goni denɗiraɓe ma andi an noon ko dulaji ɗiɗi jiiduɗen sengo da am ka koto am way sengo babam ka denɗam te min noon koto sengo babam to nanggum ko ɗon nanggumi yo inchallah so e aussi ko kawma an o koto sira woni dama e aussi ko kawma ko noon simo jogi ɓiɗɗo debbo tan ya okkuma debbo ayo ɗon o ko noon yaari inchallah joni on bano Cippo noon ko on jibini Yero o janoɗo second wolwo eyi o yeyno second wolwo kono minani ɓe mbi ko maximum wonno kono eyi ko jambaro wondo on yano second wolwo inchallah nden noon muna andina famille o rek enen Fulɓe haaɓoɓe omo Samba eyyi Samba ko Mamadou Gulo miñirawo Yelo Gulo mbiteɗo Mamadou Gulo on jibini ɗum kam ko he baaɓe ɓe kam yo Ba Aliou eyyi ɓe ko tanira e bano Cippo eyyi hande noon hande simin wi yomin ɗaɓɓoye rewɓe yomin heflu baabiɓe ko onon goni baabiɓe amen hande inchallah eyyi mi wurtimo komi waɗana ɗo close haala ka rek eyyi joni inchallah yo en andune enen Fulɓe haaɓoɓe e Gambia eɗen dañi comme hondeji men sa ari Kombo ɗo ñoomi Badip ɗon ha Sénégal ɗon ko ɗo woni territoire haaɓoɓe to tawata haaɓoɓe sa yawti Foñi ayi ɗon kaɓo andi ko koɗo sa yehi ɗon noon ko ha Base toon ko ɓen Fulɓe toon goni toon ko ngallunkoɓe e Fulɓe hoori men ngallunkoɓene siɓe ari ñoomi kala mo jiya andu ko koɗo nden noon Fulɓe Gambia yoɓe gandu leydi ndi ko leydi mumen ko enen heeɓi hen pecci ɗo seya destination ɗo hoɗa ɗo ɓeya koɓe Fulɓe ɗum ɓeya koɓe Fulɓe ɗum ɗo ñoomi noon ñoomi Badip e Kombo ɗum ɗon ko haaɓoɓe sa yiɓe hewanno koɓe sotti koɓe daya ɗum ko jamanu konuli aɗa jogii nayi ma goɗɗo konu ara yana hema warma ƴetta ɓiɓɓe ma ƴetta jawdi ma yaha ko ɗum tahannoɓe cotta mam Saydou mo kam wiyanno ɓe mbi o wi sa yi Badip ɓe wiyanno ko ɗon ɓadi ko ɗon woni ɗo ɓadi ɗo konuli ɗi ñoomi ɗon woni to ñoometo ɓe immotono toon ɓe jaha ɓe suuɗoyo to ñoometo ɗum addi ñoomi ɗum mam Saydou wiyanno kam ɗum ɗon fof sa yi munoyno haala ko pour yewtande yimɓeɓe ɓe an ɓe fahmane
ɓe wona hoɓɓe he lesdi he ko ɗo woni ɗo jeeɗe eyi o wiyanno kam bade mi wiya ɗum jama on jamanu hono lumbiranno ɗon si on lumbanno maayo kerewan ngo hono lumbiranno ɗon o wiya kam siɗa lumba a regginan nagge sa ari ko nagge riwata togoɗa hen laaci nagge ngel lumbinma eyi ɓe mbi kono ɓe lumbiranno hakkude ñoomi he ɓadi si konu liɗi si kene mbaɗi ladde nde duppama ɓe ƴetta nayele mumen ɓe lumba ɓe jaaha ɓe to ñoometo ɓe wiyanno ko ɓe yeɓe suuɗo ko ñoomi ko ɓe suuɗoytono toon pour ɓe danna jawdele mumen ɗe ko noon o wiyatanno kam ɗum addi ñuumi inchallah mona andi ko rewtata ko hen eɗen en foti rewtude no salmina fof en inchallah hono enen fof hakkillaji garata andi si tawi a hawrindiri colli ha heewi ɗum waɗe tin tawi sa luuɗi mbawi diw mi nango colli ñengto ɗum tafno muroya fof haala ka woɗɗo ko fotata fof woɗɗo ko fotani hemo ɗum enen ko ganduɗen ko ɗen ganda kono si tawi nango colli si luuɗi colli ɗi jaan boppa ɗum ɗo ta noon in wona noon in yaari sah e ko haala ko ɗo e affaire haalis ɗum ɗon ko in haalama in yaari te enen fof en gaddi ɗi wonta noon yaaru kono muno holla leñol ngol fulol ala toon mi fogi ɓurani mettu hande ko kaari en kawrino ko kaari en ƴefti en si tawi an batnoɗo o an ko dañdamɗa si tawi in yaari woto kon ko ñamɗo on torki kono ɗon in jarani sah tampere hewnde mawɗo si waɗi ko wattata ina weɓi muñ ɗum takno mun e darno en ɗo rek ndaren mistake aji men ɗi ndeglen koye men continue he dow ɗum e comme ɗum oya julde enen fof kala ko wawete waɗe gaccitane mum hakkille ko suka dañɗo hakkille te yewede o arde am jamma o kooli kam o haalani kam hoore mum mbaɗmi ɗum aat kono gila nden he hande min majjotirani simi hecci ɗum min hewata kono ɗo jiita kala ko memi ɗum toon gila ñana min o tinnata kamen mi imima ɗo muno yaha base noddumi ɗum nde ari ɗo ɓurle o dari o fadi kam laako o dara ɗon si wona yidde kam yi rek o anda hombo woni o e ko min jiidi te ko bagage mum o soki eyyi kala ko suɓoyte gaccitene mum hakkille eyyi joni ndaren mistake aji men ɗi ndeglen ɗon te famille o haydara en mankani o mo jiiɗa o wona dañɗo time de o mo jiiɗa o wona neɗɗo togoso e nder meɗen de o ko docteur mawɗo jiiɗa ɗo famille o mbo dañi ɗum oya Ousmane ko police mawɗo famille o mbo toon ministre aji ɗi e nder meɗen eyyi ko woni ɗo tan woni mbaɗen ɓernde wotere daren ko hono mbatten koye men nden in moƴƴat dusagol caggal ngol ala jeriñ kono kala keynaɗo henne ya andu ko yimɓe keyniɓa a heynaki hangaɓe yimɓe ɗo kawriti fof fokka waɗa keyniɗo kono ina waytaɓe keyniɗaɓe sah ɓurma andu an ko hoko jahata nden joɓen gaccita he dow ɗum ne hakkille laa ko mbasɗen kono si en tamani laa ko dañɗen ko ma ganden ko dañɗen ko tamen in golliren in nafa en ko heewi dañɗen gila he police aɓe soldaroɓe ministre aɓe fof na hemen hoɗo yiɓe ndu suudu sa konti ko hoɗo yi ko hendu wawi daro hande heyno ndi leydi wawi hande daro na haalda e président o Abdou mo jiiɗa o si o haajono président o joni totete otage bimbi ɓe jiidat ɗum ina wona ko famɗi nden ta en pijir hoore men o mun komi waɗi ɗum jellale ayi ɗum ɗon fof ina he nder meɗen kono ko ma ganden no mbaɗeten naftoren in nafa en si en jiidigal ngal ko ngal forcé si en jaɓi ko enen jiidi si en calima ko enen jiidi hay goto wawa ittu hoore mum e nder leñole kono no en darda no mbaɗɗen hoore men ha mbawi naftoro hoore men eyyi wassalam joni no mbiɗani min nani ɗum e ko haala moƴƴo e waɗɓe ɓe mbaɗi yawti Allah waɗi ɓe ngalaɗo yo joni en jeehi ha tolnima ɗo ni no mbiɗon ni ceñiɗi wawi won kono enen mbawi dincin ketten ɓe keɓen lebdude maɓɓe ko hoko woni hoko par ce que neɗɗo o ko hakkille tan gollirta hakkude moɗon ha ligge mon yaa tawade bonaɗo ɓayri wonko ndeynunoɗen ɓe ɗum ɗo heeɓi oɗo haali laaɓi tos waɗa tawaɓe ɓe hen en jeddi e maɓɓe enen gandi ko woni ko toon ɓe laɓɓinani en ala ko ñooɓi toon ingol ko satti ala toon takani potcen tan beccen yen lebdene maɓɓe ha daren ko hoko woni eyyi
ɗum ɗon kay gaccen ɗo wonno ɗo woni ɗon tan hay hunde ko dillinaade goto fof tokora baba muñat gacca hakke seeɗa on jarama no bete on tinnima on gaddi hakkil moƴƴo ɓe mbi ɓuratɗe jiire de goto fof tan mo fadditi sinde ari ko hono mbardatmi nde nden ko jiimi ko jaay ko kalɗa ko ɗo mino miijotono hono ka funtirta mbasen meccire dow fitna meccirene dow horma e teddugal e tereta en mbasani ayi woodi hande hunde waɗorat neɗɗo taw tawaki inde wonɗo ɗon o waɗine nder famille he nden kana ko jawdi ndi ɓurani en neɗɗo ala ko neɗɗo ɓurani en jawdi ndi deƴƴen ka mbiyen tek o yiyat hoore mum o artate meɗen sen coowino hersato langa so hersi o langi hande sen nani goɗɗum e muɗum force en gimmoto enen ɓe sowoɓe ɗo te en mbasat ko ɓuri ko ñamani en ko he nden mbaɗen seese jaren hen seese mawɓe gimmo jaa hen mba kolla ɗum no ko ɗumin wona hen haydara in wasa mawnine e ngol sengo mbasen ɗum waas mbasen jawdi ndi mbasen Sulia nekka ni ma fas yéene na pour jokko gay ñu séddale ko mooy las togga bi fufu bi tam ngeen ñëw génn si suy safee parce que pare fufu yi day war a génn fekk fii de ñun ñu ngi ñu joxe ko léegi nag poli ñu ne ñoom lekk nañ ba suur ko nijaay ñu ne lekk nañ ba suur léegi ñu ne su ma safee parce que ñoom ñu ngi ñibbi waaw ñu ngi ñëw lasira hoɗo woni eyo assalamu aleykum Fulbe TV mi salmini ko hettoto e walla ko darta e télé eɗen garani hannde weeli ngara tawede en mawɗo ɓen gandaɗo e pulagu kenno ɗo réunion te noon ko taga réunion o ha ko kay woni hombo Allah no battere jaaɗen e mum ha ganden kay woni hombo ko ɗum woni sababu réunion hannde nden noon on jarama musidɗo a jarama ano mbaɗɗa inde nde ko Abdou Sow eyyi ceerno Abdou Sow min gari weeli ngara ɗo min tawi ɗo e réunion ɗum ko saabu ngo réunion hannde eyyi réunion o ko dental leñol gotol iwri takkosal to gueɗe lamtoro min ɗaɓɓita jibinande takkosal ina yara he duuɓi 4 joni hay o jooɗiɗo caggal ma Samba Ba ko journaliste no ma o rentino mbo renti hande e iwri takkosal to gueɗe lamtoro te min gandano ko musidɗo amen so min mbaɗi ɗum initiate so miɗo US miɗo nelda haalis ɓe toppito ɓe jaaha mitinaji ɓe jaaha ɗum mawnino bete so dental ngal dañi doole no bete because min keeɓi yimɓe 600 so yimɓe 600 heɓi min ɓuri ɗon kono min jottima yimɓe 600 so ko min woni président dental leñol gotol iwdi takkosal e to gueɗe lamtoro ngal dental noon somi faami an ko hitande honde walla ko wattomo ngal sosa dental ngal sosa 2019 dental ngal sosa galle baba am birkama weeli ngara ɗon sukaɓe e babam Samba jobdi immiɓe dankunku ngari ɓe min ɗaɓɓita min jiidi e mumen ɓe cosi dental ngal ɓe poomi ngal taw min miɗo US kono dental ngal joni ni ngal dañi doole no beteno wona seeɗa e dental ngal noon gila sosa addandema hannde ko exécutif jello keɓɗon e dental he dental ngal heɓi executive members 25 executive members members ɓe rentuɓe ɓe tan he dental he ɓe jeeyi e 600 e waɗaɓe ɓe register ɓe jeeyi e 614 e dental ngal miɗen dañi miɗen tega haalis
miɗen udditi banque accounts, miɗen dañi président Abdou Sow, miɗen dañi vice président Hawa Diallo, miɗen dañi secretary Mohamed Sow, miɗen dañi trésora Saydou Diallo e organizer, miɗen dañi Mamadou Diallo Bousouranding advisor, miɗen dañi Mamadou Diallo Bakary Sambouya youth leader. Ina heewi miɗen dañi Amadou Sow e Sare Yero, on kanko woni PRO dental ga. nden noon a jarama gila min gari ɗon mi yewtere nde he mi nani dewtan dañja leñol ngol no sosira woodi mo gandanɗa kalɗo tarike leñol ngol no hono yuɓɓodiri nden noon nani haala kadi aɗa tawa ko taki ha yelo ngo yuɓɓodiri hono mowɗa o ɓoyti addu nde feere walla ngo miijo no mbatton ha onon leñol ngol fo yuɓɓodira ha addannema ko garɗon ɗo hannde. Mi dañno mamirawo kaɓetenoɗo jambar biyetenoɗo jambar gando no beta dañɗo gandal condi e ɗaɗi e mo wiye Demba Cippo. On Demba Cippo e sosi jibini e Demba Cippo e Gallo Cippo e Dey Cippo cippoɓe ɓe min jibinɗo o baba. So as far as mamam ko jambar wonɗo, mamam ko ganduɗo lekkele wonɗo, mbo dañi ɓiɗɗo biyeteɗo Mari Ba gonɗo ɗo wiyeteno Bakindiki Koto, jaami toon janggoynomi condi e ɗaɗi. amma nde gimmimi Sare Ceerno Daara nde garmi tawmi min komi tawɗo gandal jaami Bakary hoto wiyete to babam Mari Bakindiki Koto mi jangge gandal condi e ɗaɗi jungo mum duuɓi 3. sa yi Fulɓe Gambia ɓe he ñoomi he Joka he Badibou e Sandial ha Sénégal ɓe ƴefti Abdou Sow ɓe gardini Abdou Sow because of mbo wawi hakkille leñol ngol, oɓe gardini Abdou Sow because of wotko andi. Joni e gaton nen joni hattani ko falami kadi andude ko homo addi nde ngo miijo walla nde feere wondema ɗon foti wadde leñol ngo gandanta walla kafu mo gandanta ɗum apoto leñol ngol fof gandodira ɓe mbiyeɗan andodirde gandodira et puis kadi haala mi nani woodi police aɓe ɓe gandanta joni ko koye e laamu he ɓe jangguiɗi ɓe jippodi kono ɓe mbiyeɗa andude ngol leñol ɗo saabu ngol programme hannde sababu waɗi ha ɓe gandodiri nden noon o idea ɗo walla ngo miijo koto iwri. eyyi na immi e suka debbo biyeteɗo Hawa Diallo kañum e suka gorko biyeteɗo Mohamed Sow oɓe jiiya ñaamina dankunku. ɓen ɗon Hawa Diallo on min miɗo andi mama mum ko babam Samba Jobdi woni baba mum, mamam Jobdi adu arannoto mamam Kuma Mbay. So miɗo anduno miɗo dañi musidɓe wonɓe ñaamina mi anda hoɗo ɓe ngoni kono miɗo anduno ɗum ko ɗum tagi nde Hawa en immi ɓe ngari Birkama ɗaɓɓit leñol mumen mimi ɓe jeehi sifo ɓe ngari Birkama ɓe jiiti leñol ngol so min ɓe joni en mbaɗat dental en ɗaɓɓotirat. So ko min mbaɗmi initié mbanmi haalis tigi noon pour yahe are waɗe meeting to ɗaɓɓitoye ga ɗaɓɓitoye to min mbaɗi meeting Saba, min mbaɗi meeting Saba Sandial, min mbaɗi meeting Birkama, min mbaɗi meeting e hono wiyete sifo, min mbaɗi meeting ngaji kewɗi ko min waɗat ɗi fonso mi tottat ɓe haalis mi tottat ɓe luyo otoji mi waɗa hen isan naɓa ɓe mi soda toon bottari sodana hen ndiyam ɓe ñama ɓe jara because sa fotodiri yimɓe tan fof wota no mbaɗɗa. Kono noon joni ni dental ngal ñiiɓi ngal dañi doole min mbi alhamdulillahi rabbil alamin. e dental ngal noon gila sosa e hannde en paami wondema ko tati ha casɗon dental ngal ko fi ballodiri on leñol ngol ko ɗum mbawte waɗame haalande wattuɗo en dental ngal gila sosa ko holɗum waɗi ko heeɓi hen walla ko woodi ko waɗi ko gandanta ɗum ɗon oɗon wawide ko dental ngal saabi ɗum ɗo dental ngal na saabi ko heewi a yi hannde aussi division Ousmane Diallo kañum e Oumar Dem kamɓe koɓe classmate police ɓe gandotirano ɓe gandano kamen jiidi ko baɗirawo he kawirawo te ɓe gandotirano ko hande e dental he Ousmane andi min komi den ɗum o andi Oumar ko baɗam so kamɓe ɗiɗo ɓe gandotiri kono ɓe ganda ɓe jiidi yimɓe gulliɗo hande because of taw ina yurmini jiida e neɗɗo a anda onon jiidi ina yurmini gona tumaranke e saare ta musidɓe ma kuɓata ɗo dental ngal kam weeli because of miɗen jultodira ñande fof miɗen jultodira jemma e ñalawma subaka e kikiɗe miɗen jultodira joni miɗo waɗi plan imminde oto waɗa hen essence totta ɓe haalis ko yoni
ɓe jaha gueɗe lamtoro to Sénégal Fouta ɓe ɗaɓɓitoyal takko sal to iwito gueɗe lamtoro ɗum woni next step am. eyyi joni en gara ha an président no ɓe jeeyi dendagal yii tawi aɗa yonni ɓen wonde président nden noon miɗen yiiɗi andude ko homo woni président no homo woni Abdou Sow hoto Abdou Sow jibina eto Abdou Sow yaari ha arannema ɗo Abdou Sow ko ɓiɗɗo biyeteɗo Alpha Sow e debbo biyeteɗo Mambigué. Abdou Sow na jibina Diallo Kounda hakkude Manduware Birkama Sare Fulɓe wonde ɗon ina wiye Diallo Kounda ko mamam biyeteɗo Yuwo e Thiana Cinci Diallo Kounda ko ɗon jibinami. So nde kemmi duuɓi 7 naɓami Sare Ceerno Dara nde kemmi duuɓi 19 gartumi Dara janggoyemi maçon darmi tawmi ko gandal tawmi miɗo foti janggoye gandal miɗo yiɗi andu miɗo yiɗi definitely miɗo yiɗi andu especially condi he ɗaɗi ko nden kaɓɓitimi babam wi kam yaha to baaba ma bakindiki ko to baaba ma Maari Ba jami to baaba Maari Ba on Maari Ba biyeteɗo bijji ñabi jibini ɗum on bijji ñabu min nde jibinami o darino he dammugal suudu babam o wiɓe hande dono Demba Cippo jibinama ɓe kala kuule am min adi miɗo jibine so ɗum tagi mi lamdoto mi ɗaɓɓitat te mi wangorta gandal eɗen ɗo mbawi wonde duuɓi temedere andata miɗo andi salali Mouhammad walali Mouhammad andata mi wangorta ɗum mi wakkindota ɗum kono miɗo jogui yimɓe dañɓe doole he aduna Allah he ɓe mbaddanmi haajuji Allah hersinani mi feera herso eyyi nden noon gila jangguɗa gartoɗa en koto gonɗa ha dandema hande walla ɗanni walla nde jangumi gartumi mi janggo e maçon miɗo foogi duuɓi 2 he jungo mawnam biyeteɗo Ceerno Ba e Cosistan o jangumi ɗon duuɓi 2 kono ɗum foof miɗo yaha Birkama miɗo nana miɗo yiya gandumi tan min miɗo foti janggo condi e ɗaɗi so jami bakindiki koto kalami bama o wi kam tawi bama Maari tawi bama Maari jangumi toon condi e ɗaɗi gonmi toon ha gartumi kay nde gartumi ga gonmi ɗo he Taba miɗo jogino poltiri Nema Kunku wona min jino poltiri ko biyeteɗo Diagne on kam wonno income tax commission o by that time so min jogino o poltiri min ronannoma si wiyete no hande ko julde korka hoddi ɓamɓe ɗo fof goto fof mi tota ɗum guetode 2 totama crédit bofode so kono darmi taw mi wongol Gambia ɗo nafata kam to taw miñirawam debbo mo jiidumi baba goto tottirta visa American Embassy min mi naɓi yimɓe 16 mo Amérique before min miɗo yaha so nde mbimi ɗum min tigui miɗo sikki mi yahat o wi kam mi ɗaɓɓonanma passeport hande te mi waɗat hen visa hande the same day o ɗaɓɓani kam passeport the same day o waɗi hen visa and then the following week mbaɗmi fly to US and now mi luusi Gambian citizenship I'm a US citizen. nden noon ha joni gartende wiyama Abdou Sow ko rewɓe ñolo jogui eko ɓiɓɓe ñolo jogui walla ko woni famille Abdou Sow? Abdou Sow mo joguino haahumo mo wiyeteno Mariama Ba e duuɓi 3 caggal o sankima Dakar miɗo he mum jibindini ɓiɓɓe 6 mo ɓiɓɓe 3 worɓe he ɓiɓɓe 3 rewɓe Sirif Ousseynou Sow Mominatou Sow Pa Alpha Sow Adjiramu Sow Fatou Ndaw he Moussa woni las ɓiɗɗam ɓeɗo ko ɓiɓɓe ɓe jibinmi ɓeɗo he nder galle he e ɓen ko min jibini ɓe ɗo he weli ngara ɗo ko min jibini ɓe ko ɓen dañmi ɓiɓɓe miɗo jogui debbo joni e ɗaɓɓumi debbo Jolfo woni oɗo Safi Cissé miɗo ɗaɓɓi Safi Cissé Dipakunda so kemmi debbo goɗɗo biyeteɗo Mariatou Ndiaye Dakar o ari ɗo birthday am December 26 o waali ɗo nde wiyete o rutti Dakar so ko ɓe rewɓe ɗon jogui mi Safi Cissé e Mariatou Ndiaye Safi mo Banjul Mariatou Ndiaye mo Dakar wayno ko galleji ɗiɗi jogui kadi galle Gambia jogui galle goɗɗi Dakar galleji ɗi joguimi ɗi oɗi ke Dakar miɗo toon jogui galleji 3 kono e galle goto miɗo hemo jogui debbo ɗiɗa ko galleji tan ɗi nañmi ɗi ngala rewɓe kono ta ko rewɓe mbimi ko ɗo Banjul ko ɗo he Dakar e Pikine amma he leydi he noon aɗa daña dulayel ɗo dulayel to e ko wayi noon ɗum no dañi
nden noon a jarama ti ɓaade andi time mo ala wonna ñalande min garteta min jewta e maɗa ko tigui noon affaire réunion ngo par ce que réunion ngo jangguini hay minen arɓe ɓe jangguini minen hen hono pulago ɓamtete ɓaade min jii réunion ngol réunion ngol yiiɗi ɓamtude onon leñol mo ngol fawi hen kadi pulago ngo nden noon mbiɗa faala jewtaneɓe seeɗa noon kono enen gambiyan ɓe o ɓaade mbimam fof ko pullo kono mbote ɓamtude leñol ngol ha ngol heɓa nafa par ce que eɗen jogui ngallu eɗen jogui gandal kono ko heewi wiyede fulɓe mbowonta gotum te ɗum noon a tawata welani minen cukale wonɓe fulɓe ɓe nden noon kono mbawta yimɓe wajade he ɗum ko ɗum woni hare nde gool o ko woni ittenno fulɓe mbawa hawru ayi gila mama meɗen jeeri hisirin to Israel to Egypte taw fulɓe ɓe ɓe dañi ɓe kawtini kanŋe ɗe ɓe dañi ɗe fof ɓe mbaɗi ngaari nagge ɓe ndin ngaari nagge wiyeteno tooro ndin ngaari nagge ɓe ndewatno ɓe mbi ndin ngaari woni Allah maɓɓe kamɓe fulɓe eɗen dañi mamirawo biyeteɗo jeeri hisirin ko neɗɗo Allah wonɗo o yahanno to lagde to o yahi to lagde to woni toon lebbi 6 o arti o tawi ngaari ndi feccama o wiɓe ko woni ɓe mbi min pecci ngaari ndi min ceekiɗi goto fof min tottima gueɗal ma kanŋe an gueɗal ma kanŋe nani o wi ha aduna huuɓa pulɓe karota on gonoyat jahono hirnangue gono yimɓe tokosoñ ɓaleyoñ kono ko jeeri on mama meɗen jeeri hiside min jiiɗi holluno wona noon wa'ata ayi fulɓe Gambia ɓe fof oɓe ndenti ɓe ƴetti goto ɓe cuɓi goto ɗo wiyete tapital pulagu biyeteɗo Alaji Sidi Dembo jiya Marakisa ko on ardi tapital pulagu noon ko Gambia fulɓe Gambia ɓe fof de iwdi takkusal to gueɗe lamtoro ko iwdi takkusal to gueɗe lamtoro dental leñol gotol ɓeɗo kala miɗen Kombo miɗen Banjul miɗen Ñoomi miɗen Joka miɗen Badibu miɗen Kiyang miɗen Jara miɗen Sandial miɗen ha Basse miɗen ha Bansang miɗen ha ɗo kala miɗen ha Sénégal Nioro miɗen ha Sénégal Passy ɓe toon ɗo kala ɓe toon joni minen fof min jiitotiri dental ngal yimɓe jiyaɓe ɓe e dental leñol gotol ɓe ɓaɗima yimɓe ujunnaji 6 timi haalani e caggal Allah an gool amen woni no min gona neɗɗo goto min jiitotira fulɓe ɓe jaada ta suka baɗo no masi darima ɗaɓɓi député min ndentat min kaɓano ɗum because sa ƴefti pitirgol gotol a nayigol a helat ngol kono sa ƴefti pitirɗi temetere a haɓɓiɗi haaɗi tiiɗi nayɗi a nayatɗi naayo kono ɗi kelata fulɓe ɓe jinɓe ɓe gona neɗɗo goto gonen ndenten yumma ndenten baba kala ko jiɗɗen en mbaɗat eɗen noon he laamu président Baro eɗen ndenti he walluɓe ɓe président Baro o laami eɗen hen ndenti nde jippimi Banjul International Airport November 19 2021 ko doole wonno ko doole tigi wonno because mi ardano pour président Baro haydara si wona o waɗe elect o hibbito state house min mi rutto UST ko ɗum wonɗo goolam te a was mi waɗi acif goolo président Baro falano lamminanoma ko lamɗo meɗen Baro ko enen jiyani ɗum koye meɗen wona goɗɗo jii ɗum ko enen jiyani ɗum koye men ko no mbaɗɗen ni lamminɗen Baro eɗen mbawi noon mbaɗ lamminen ma an walla lamminen oya walla lamminen goɗɗo walla lamminen goɗɗo kala ko jiɗɗen waɗ eɗen mbawi wat ndenten kawren gonen neɗɗo goto nden a jarama tigui wona nde mi anda si madame o kan way ɗalta hen lawol madame o noon moom degguto Paul moom olof laddega te xam naa ne wax ci caméra dina ko jafe lool waaye li ma wax rek mooy Safi Santa Cissé ñi ma ko may mooy ñi toog nale ci gannaaw yaayam bi ko jur ak ki ma ko may ñoo joteeg nale ci gannaaw suma jabar la Dipakunda lañ ma ko mayee bugga naa ko nag torop ok jërëjëf waaw macha allah tibi mi andi tan wonde ha joni ko galle Abdou Sow président dental ngal wonɗo ha joni mi tawi ɗo yimɓe mum ɓe gandanɗa yimɓe mum moƴƴuɓe noon gila e sehlaɓe mum ha e bandiraɓe mum nden noon oɗo noon nonani haala men ka kono noon tawi ɗum ɗo nden noon enen fof ko hunde wotere fof ko famille goto nden noon lamdiren ɗum kay woni ho sëñ bi salamu aleykum maaleykum salam wa rahmatullah tur bi nag Ibrahima Cissé Ibrahima Cissé ñëw nañ fii nii si kër gi fekk nañ la fi si programme bi yow tamit lan nga gis si programme bi ak lan nga xam si Abdou Sow
Ana sant yàlla rek di wane alhamdulilah alamin sant yàlla bu rëy la ndig Abdou Sow suma goro la waaye man dafa bugal boppam te maa wax te yàlla tax nekkul ne caméra moo tax may wax maa wax te yàlla tax yàlla des mu diggante moom Sefi nag suma doom la waaw li ma di Sefi cër bi ma jox Abdou cër boobu la ma jox seetu ne moo mag waaye su ma waxee rek mu ne Ibrahima yow la te ku leen yow la nag bàyyi la dara ma diggaane yàlla waaw di ko ñaanal rek li mu enu yàlla ko yàlla oyofal si boppam yàlla ko yàlla boole soxnaami njëfal leen jàmm salaam nit ku baax la ma yàlla wan leen moom ba léegi nii su ma waxee rek ma teg sama kàddu. dafa mel ni moom sa goro la daal. waaw suma goro la waaye goro boo xam ne la xam nga goro sooy wuti jabar seen ñe goro la waaw waaye soo demee ba xamante moom goro yaa bi teneen ko fële mbokka mi ñëw waaw te mbokka mi moo dox suma diggante moom waaw jox na ma cër boo xam ne wax diggaane yàlla xaw ma lu ma ko delloo waaye li ma ko delloo rek mooy wér ak wér ak gudda fan dem toog ba njabootam bi ñëpp toog ba ñi mu leen maye ñi mu leen ñaanali jabar loolu rek laa koy ñaanal ak gudda fanam ak wér gu bëree bëri nit ki bala nga am dara si àdduna foog nga am wér gu yaram njëkka soo ma dee wér gu yaram doo mën a mutal waaye nag yàlla ko yàlla may wér gu bëree bëri dëgg la suma xarit la de suma xarit la ndig maa ngi Norway moom mu ngi Amérique waaye li ma fu ma teg tànkaam rek daf ma koo waxaamul te fu mu ebal jabaram mu ngi toog nii fu mu ebal jabaram damaa njëkkaa ne Ibrahima ebal naa sama jabar fii la war a def su paree maa yónnee nataal taxi su ma amee suma téléphone di nga gis seede ma laa wax yëpp waaw xam nga nit ki nag sooy wax dangaa wax te yàlla tax waaw dangaa wax li nga xam ne moom nga xam si nit ki man baax laa xam si moom ak tabe maa ngi ñëw every time cere meew mu ngi suma kër te rek la si mujjee waaw cër bu ma jox nag man mënu koo fay dara waaye maa ngi ñaan yàlla nam ko yàlla guddal fanam ba lépp dugg si njabootam bi mu fekkee lépp si barke Moussa Sane si barke weer yu nekk nii barke weer yu ñoo dugg si nii waaw yàlla mu ñaan ñëpp yéen tamit jërëjëf yàlla yàgga seen taxawaay yàlla fay leen waaw liggéey bi yàlla ko yàlla saxal waaw yàlla ko yàlla saxal defal na si jàmm ak wér gu bëree waaw jërëjëf waay ha joni mi annitina on koɗo galle ceerno Abdou Sow gonɗen tawnen ɗo kadi woodi musidɗo meɗen ɓe gandanta on kadi tawi ɗum ɗo ndaaren no kay woni tan média o eɗen koytina hen ko nen kala ko waɗi ko wiyete o jahane média si moƴƴi han si boni a wiyete o ko média o haali nden noon ɗum ko caɗele men ko ɗum woten wadde ha surtout enen fulɓe ɓe ganden média o ko hoto wawta en nabde ha nde ɓeyden famodirde walla keɓen hen ko e faamu ko hayata e pulago he gila e caɗele men ha e ko cukaɗe men mbatte walla yimɓe ɓen ko tatinde ɗum fof andi média ɗo wawi ɗum yalti wawi ɗum haalde nden noon ko hono mbawte waddede ha ɗum ɗon yimɓeɓe ganda ɗum ɗon a yiyani hande o fulɓe hawruɓe ɓe ɗo hande nde ɗo e ma ar ɓe ngalano média kamɓe ko mobile ni tan mbaɗa record kono gila mbiɓe min komi member of Gam Africa TV online taw oɗo ɗiɗo ɓe mbi kam wimi eyyi joni enen ko kalɗen ko mbaɗɗen ko record foof ha hande kala ɗo pulla woni ha yettoyto mum nden enen eɗen mbaɗi potan pour sukaɓe ɓe ganda andi hande mawɓe ɓe ɓuuri hewɗo kono tarigaji ko haala ko ɗo hande findini ko heewi sukaɓe ɓe ne ɓe keeɓi hen gandal secondly mi memat seeɗa yagol bagwe par ce que bagwe neɗɗo arsike ma a forceta arsike ma wona fof wiyata ɗaɓɓoya heeɓa a faami kono woɓɓe damuyen jeeya nayyi jeela baali puusa ɗum yah
e mbasoya mbasa wonkima on kaali mbo jeeyɗa si a udditanino ɗuman hunde mbaɗɗa ɗum encourage ha o waɗa business o yimɓe no ɗo ɓe jahani jiro ɓe jogui kaali kono kala yahoɓe ɓe sukaɓe yahɓe ɓe bagwe fof ko kaalisaji nene mumen baba mumen je a kaari yehino toon on joni mo darni galle artigaji ɗi ponani so min ko mbanmi wajoɓe kelifaɓe ɓe wota ɓe porsu sukaɓe ɓe pour jagol bagwe to ta ɗum kaalis o artani kaalit artani a nimsi a heɓtata ɗum andi ɗum ɗon nden miɗo haalana kala ɗo pullo woni wota force ɓiɗɗo mum pour jagol bagwe no accu arsike mum si ari tan ari ayi wona président no jooɗo tawa ɗum ɗo jangga ha ɗumani jiya président janggani arsike mum ara ɗo ministre ko noon nden noɓe gaccu ɗum ɓe sukaɓe pour bagwe mi salmini fof mi yetti fof mi salmini président o mi salmini kala gonɗo e Gambia mbiya ɗo mbimi e mbimami mi yetti fof mi salmini fof miɗo duwano Abdou Sow miɗo duwano dental ngal fof miɗo duwano debbo Abdou Sow o Safi yo Allah hokku ɗum jaam hokka ɗum ɓeygu hokka ɗum teddugal mi salmini on mi yetti on ko min Samba Ba Gam Africa TV online anytime si a yiɗi mbadden communiqué ƴefta number mo kala ɗo mbatten ko ba you call me en mbaɗat liggey a jarama tan thank you so much jarama